assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh min calmi non bandiraabe teddumi min ngari adande mon kumpitale dem gal pular taw ngardini ndi ko ni sifori hono gardi leydi mohammed wul abdelaziz o yindiri hande be me ganda ko syndicat taw ko syndicat darnido kala ko faate almamebe imamebe leydi men mauritani wonande kayit gimurido ton to galle lamorgo ina hollita tuggude nyalawma hande o biteɗo mohammed cheikh na wulle talib mustapha ko kanko todda yo arde sa major kerido wonande nden ka mawdo leydi ndi to leydi mali oɗo saaha ɓe jaltini kuulal taw ngal o kuulal ene hollira kala ko faate jokkude ko wiyete ko état d'urgence ɗum kadi ko fodde balɗe sappo paaɗe ko noon tigi bisimilla moon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe ayawo habdidel morabi toon paccirali kumpital e ɗemgal pular no mbirunomoon e gardidi kumpital ñalawma hande o fedde taw ko syndicat ɓen ɓe ganduɗa ko imameɓe almameɓe leydi mauritani ɓe jindiri e gardi leydi ndi mohammed wul abdelaziz taw jeyto mabɓe kadi ɓuuri abbitade kala ko faati e gonka nden ɗon hene fedde cimtol oumar ba hono syndicat ko faati to banggue andumi men to banggue diine l'islam subaka hande o ɓe joddima e on gardiɗo hono leydi mauritani mohammed wul abdelaziz ɓe kollatimo hono ko faati to banggue hono caɗele to banggue almameɓe ɗo e nder leydi ndi kamɓe almameɓe ɓe ndeɓe jaltide ɓe jaltidi koɓe moosa nde wonnoɓe mbi ina wayna hoorejo leydi ndi heeɗimoɓe kadi famaniɓe kadi so allah jaaɓi wi ma won gueɗe kewɗe sanne ma waw darade hen nde wonno hono ɓeɗo anduɓe e kala sahaji eɓe jeyodira e hoorejo leydi ndi ɗum ɗo noon ɓe kaali to banggue kadi ko faati e gonka ha yetti to banggue hono jagorgal leydi men to banggue diine l'islam e jangde lasli ɓe mbawi kadi hollide ko faati to banggue hono ɗeɗon gueɗe foof e oɗo saaha holno mbawata toppitirede no hanirt ni nde wonno oɗon gandi hoorejo leydi ndi ina daari lan gam habdi to banggue seɓɓetiɓe ɗum ɗon foof kadi ina teska o wawi yewtidde mabɓe ko faati to banggue ɗum ɗon nde wonno anduɓe diine l'islam kañumen ina jogui gueɗal sanne to banggue ko faati e wajade to banggue rendo ha yetti to banggue leydi goto hen foof darde mum taw ko darde labtude ceer gam fammidimɓeɓe to banggue diine l'islam nde wonno leydi ndi ala ko joguiɗen so wona diine l'islam nde wonno ɗum ɗon jeeya koye ɓural hono leydi ndi peeje mum e peccorde mum almameɓe ɓeɗe mbi kañum enne ma mbaw dardade hoorejo leydi ndi kala ɗo noddi ɗumen taw ina mbawa notade tengti noon e ɓeydade moƴƴinde to banggue diine l'islam o nde wonno diine ko ala foof jeeyi ɗum ko julɓe kala ndendi ɗum goto mabɓe foof ina jogui fodde hen ina jogui hen gueɗal ngal wawata timminde no handiti ɗum ɗon kam setti ɗum tan ko hakkude hono hoorejo leydi ndi e anduɓe to banggue diine l'islam kamɓe de koɓe musibɓe e kala sahaji eɓe joɗɗo kayit taw ko kayit gummoriɗo to galle lamorɗo to holliri tuggude ñalawma hande talata mo gonɗen o wondene hono décret jaltuɗo wondene kala ko faati toɗɗogol on mo ganduɗa ko toppitiɗo kala ko faati gardugol hono état major keriɗo gam kisal e nden ka mawɗo leydi ndi oɗo henne saaha noon kayit holliri ko biteɗo mohammed cheikh na wulle talib mustapha ko kanko todɗa oɗo henne saaha yo ardu kala ko faati état major keriɗo gardi leydi ndi mohammed wul abdelaziz ɗum noon holliri tan oɗo henne saaha ɗum kadi waɗi koye décret no mbiɗen ni taw ko kayit gimoriɗo toon to galle lamorɗo tuggude ñalawma hande o talata gardi leydi ndi mohammed wul abdelaziz o waɗi jillu ɗum ko hanki wonno toon to nokku hono galle safroddu hono hôpital mawɗo ɗo henne nouakchott kanko gardi leydi ndi o wawi yettade to nokku goto taw kadi ko noppu toppitiɗo ko faati ko mbiyata ko rafiji kala ko faati wiyte o virologie taw kadi ɗum woni koto leggal mbiyetegal tevrak zeina ɗum noon ɓe kolliri oɗo henne saaha kanko gardi leydi ndi e lappol makko o wawi yettade toon nde yetti toon kadi o wawi yurnade nokkuji kewɗi gila ko faati e laboratoire uji ha heeɓi ko wiyete ko scanner ha nokkuji goɗɗi taw ko mbitedimo dialyse e nokkuji goɗɗi ke taw ko toppitiɗi gueɗe cellal ɓalli e nder leydi men mauritani kono kanko gardi leydi ndi kadi o wawi wadde noddagu faade dendagal bandiraɓe mauritani naɓe goto kala nde heddato e nokku mbo woni o nde tawno suudu safrirdu nan ɗon beele wawde ɗon safrade wonande kay rafiji gadanteji ɗi sowona taw ko rafiji toppitiɗi ko faate wiyte ko spécialiste taw ko nandi hen ɗum kam ne wawi addudeɗo nouakchott sowona ɗum oɗo centre hospitalier mbo nouakchott sowona ɗum yimɓeɓe kadi mbasa fawdirde toon e wiide makko
yubina ma ɗo nouakchot golle tawde ɗo golle kadi gabbiti oɗo hen e saaha koye haɓade ko faate seɓɓitiɓe taw ɗum noon ko jagorgal leydi Mauritanie kalfinagal ko faate gueɗe diine l'islam e jangde lasli wallodirde kadi yoga e gomuji gimmuriɗe e nder leyɗele Sahel. Ɗum ɗo noon woni mujibo ɗo hen e nouakchot ko gam wawde darde kala ko faate hol peeje kadi poɗɗe sakkede wonande leyɗele ɗe kala gam habtade wat boniyankagal ko wiyete ko seɓɓitare e nder he kanko mo ganduɗa ko jagorɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo faate gueɗe diine l'islam e jangde lasli biteɗo Ahmedoul Hel Daoud o wawi hollirde kala ko faate stratégie mo ganduɗa ko kertiɗo mo leydi Mauritanie e leyɗele Sahel kala jogui gam habtade ko wiyete ko terrorisme e nder diwan o. nde tawno hollitama oɗo saaha wat boniyankoɓe ko kawi ene kandi e nder diwanu ɗi alay saagoɓe kaaɓe beela kadi ɓe mbawa folede e wiide mabɓe. lulde heblo waɗama ɗo e nouakchot taw ndeɗo lulde heblo kadi ko gam ɓeydude sembe e hattan taw ko rewɓe taw ko wiye ko mbiyata ko leadership féminin. ɗum ɗon oɗo hen e saaha ko gam wawde kadi tonktude rewɓeɓe e fannuji kewɗi guila to banggue technologie ha heeɓi ko wiyete ko information aji e communication e gueɗe kewɗe kadi ko fate darde debbo hay to batte dawrugol politique. nde tawno rewɓe Mauritanie naaɓe ne anda ko dariɓe kaddi darde kono alay saago sa e saaha kala ɓe mballe. ɗum noon ko fedde wiyetede Mauri Femme ha heeɓi coopération goto taw ko leydi Espagne kamɓe kala ɓe mbawi wallodirde jagorgal kalfinagal ko fate gueɗe rendo ɓesgu e galleji ha heeɓi emploi kamɓe foof ɓe mbawi tawtrede ɗum gam wawde yewtude tan ko yowiti to batte ƴellitare debbo e nder leydi men Mauritanie. fedde wotere taw fedde nde wiyete ko fedde haɓotode ko fati e rafiji ɗoyru hono tuberculose ha heeɓi rafi sida e simmeji kamɓe kadi ɓe mbawi wadde ɗo henne kew taw kew o kadi ko wawde darde tan oɗo saaha kala ko fate habtade ɗen ɗon henne gueɗe ɓe mbiyata fedde nde ko amalite oɗo henne saaha noon ɓe mbaɗi ɗo henne kew wallodirde yimɓe hewɓe no fewi guila e pelle sukaɓe ko nandi hen gam habtade simmeji e nder leydi men Mauritanie. nde tawno wiide mabɓe oɗo saaha million ngaji kewɗi ne jaltine gam safrude ɓen ɓe gonduɗa ko wonduɓe rafiji taw saabi ɗin rafiji tan ko simme so tawi woni simme o woppama ene sikka tan ma ɗum waw fabade ne tawno rafiji kewɗi ene jeeya ko saboto ɗum ɗiɗo simmeji. ɗum noon noon alay saago peejet kewɗe daare guila ko fate haɓade yeyde simmeji ɗi e hutorade ɗum e hadde simmotoɓe simmade wone nokkuji ha heeɓi kadi kala ko fate publicité walla gueɗe kala ɗe ganduɗa ene ɓangguina simme beele ne wawa ustade e nder leydi men Mauritanie. hono ɓen ɓe ganduɗa ko sukaɓe taw ko sukaɓe dillere ndeɗo dillere noon darani koko fate habtade ko fati hollude mettere mabɓe kala ko fate memtade dosgal gendi nde tawnoɓe innir koye mabɓe ko amnota ko wawa wonde kala ko fate memtade dosgal leydi ndi kamɓe noɓe mbaɗino dardarel ɗo henne nouakchot to damal nokku mo ganduɗa ko fate conseil constitutionnel ɗo henne nouakchot e gan sanga tan ɓe kolliri kala ko fate mettere mabɓe e wadde kadi fimde wotere salade woto dosgal leydi ngal memte e oɗo hene saaha ɗo gandi haalete e nder leydi men Mauritanie ko ɓuuri teskinde hen ko memtade dosgal gendi ko wayno waylude ara ray e ko nandi hen kamɓe noon ɓe mbi ko loppet ɓe gala hen ɗum saabi eɓe ceppa gam hollirde hen mettere mabɓe. no mbirunoɗen e gardidi kumpital to dawla Mali oɗo hene saaha laamu ngu kadi holliti e nder communiqué mabɓe wondene maɓe ƴettu ko wiyete ko état d'urgence ɗum ɗo kadi kone abbo e balɗe sappo caggal kayi koyo état d'urgence ɓe gonno ɗiɗo dumunaji kala gasi ko ñande nogas jeenayyi lewru mars maynu ndu ɗum noon tuggude ñande aljuma capantati e goho lewru maynu ndu saaga minuit ɓe kolliri e nder communiqué mabɓe wonde gouvernement o nde yaltini oɗo habaru wondene fodde balɗe sappo kadi maɓe jokku ko fate ko wiyete ko état d'urgence ɗum noon ko gam ɓeydude jerminare tan toon henne to leydi Mali. hono to caggal cuuɗi men ha jonto leydi Palestine wonande kamɓe sukaɓe wonɓe toon joguiɓe pelle taw ko pelle darniɗe ko fate hakke innama aade hono oɗon coalition moɓe mbiyata aman oɗo aman noon o noddi kala ko fate ardiɓe laamu Palestine hono Mahmoudou Abbas e yoga e wallidiɓe mabɓe nde ɓe ƴewata kala ko ɓuuri yaccade caggal nde ɓe kalfina ko fate toppitade kadi gomu ngu beele wawa kadi hesɗitinede ɗum kadi ko caggal hitande nde ɓe mbaɗi ko fate cimtol mabɓe hitande nde kala holno golle ɗe cifori oɗo henne saaha noon maɓe mbawa darde peeje kadi ɗe ɓe poti wadde gam wawde ƴellidi kala ko fate hakki innama aade ɗum ko toon to leydi Palestine e wiide mabɓe. ko noon tigui bandiraɓe sehilaɓe musibɓe tedduɓe ko ɗum ɗo tan min joguinomoon kumpitala ɗemgal pulaar min gartanamoon e titoɗɗe
gardi leddi Mohamedou Abdelaziz o yindiri e syndicat be be ganduda ko imamebe ha hebi almamebe taw ko andube e der leddi men Mauritanie jewte mabbe buri abitade ko gonka on syndicat Mohamed Cheikh Nawul Taleb Mustafa ko odo todda keso ko faate ardade etat major kerido den ka gardi do leddi ndi laamu leydi Mali tiagal communiqué mo be jaltini ko faate jokkude ko wete ko état d'urgence dum ko to leydi Mali to fodde balle sappo tiagal nde heewbe hen ko hen gonno ko gasi ko nyare no gasi jenaay lewru mars be nundu kono tigi bandiraabe selaabe musibe teddube gasi haalaabe cer gasi ko dum do tammi jogono mon computer le demgal pular imorade ayaw habri demoraabe tun mi jetti mon kaddi jettor kalto gonno ne gonnirdon yo jame kisal gonne menen kala wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.